Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Vela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli, yaafo ɗum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. En ngartii haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Daŋda Nayeejo, nde mawɗo men Malal Samba Gisi. Tawi ngonnoɗen koye koorol ñalaande nde o waynotoo e wuro ceerno makko, wuro Leli, omo faati wuro maɓɓe Sawarella. Ɗum noon koye ɗum njokkaten so Allah jaɓi. Amadou Samba Dembele mo Jowol Rewo wi alaa ko metti aduna so wonaa jaasde e waasde, sabu baasɗo ko gaanɗo, jaasɗo ko ngaanɗo mo leñol mum. Ñalaande waɗi jura jura naati e ladde tuula heela, ɗo nanata so wonaa cirkaali colli e coññaali berem lefi leɗɗe ɗi henndu meeyata. So ɗum alaa ko koos koos paɗe makko taƴe huleeɗe korbaali e ñaamti haa ɗeɓi waɗde gudde e jaaɓurɗe. Naange nge ina wuli haa nanndi e juɗirde mburu. Leɗɗe ne yiɗiino ɓuuɓde, kono Mboy jaɓaani. Omo yaha tan haa o ari e lekki, worɓe njoyo ena lelii e les mum, ndillata, ndaalata. Ndeke ko yanɓe ɗomka. Hawri kisa, kudusel makko ina waɗi ndiyam ɓuuɓɗam. Gooto e maɓɓe fof o yarni ɗum haa dañi laaɓtindaade yeeso makko. Sabu tawi ko gite mbaɗi cuddi. Ɓe mbii mo, "Aan kam ka neɗɗo walla ka jinne?" Ñalaande wii, "Ko mi neɗɗo no monni." Ɓe mbii, "Holi innde ma?" Wii, "Mbiyetee-mi ko Ñalaande. Onon ne, holi no mbiyeteɗon?" Heen gooto wii, "Miin mbiyetee-mi ko Hammadel Ñiibi, o ko Sambayel Barooɗe, oya ko Dembayel Pobbi, o ga ko Yeroyel Laadooje. O to noon min nganndaa innde mum." Heddii Ñalaande ene wiya ɓernde mum, "Ndaw ko hulɓini innde en." O hucciti e joyaɓo, o wii ɗum, "Anndi musidɗo, holi innde ma?" Hade oon jaabaade, tawi bokki paɗe mum haa dariima, wii mo e daande wootere, "Mbiyetee-mi ko Paate." Tan fokkiti, "Haya jaaraama," wiyaani. Heddiiɓe ɓe ɓamdi no almaddaaji. "Sinno a waynooma min, hay dara a waɗantaa o jaasɗo. Ko kanko tan leepti min e nde ladde. Hay ndiyam amen fof ko kanko gasni, te hay yeewtere min keɓaani e makko, saha konngol moƴƴol." Won wiyooɓe aduna welaani, goɗɗo wii, aduna alaa ko metti heen so wonaa jaasde e waasde, sabu baasɗo ko gaanɗo, jaasɗo ko ngaanɗo mo leñol mum. Ñalaande helɓiniri ɓe noon, ɗalee tan o yaha. Ko neɗɗo woni fof e ko waɗi fof ma artu e mum. Sabu ko tonngu tasi fof ma faw e koyɗe joomum. Caggal njetturuuji kiisɗi, gooto fof rewi tiinde mum, Ñalaande ne jokki Hammadi Kanndiije mum. Nde o yettotoo e saare Geeto, tawi naange mutii haa lacceeje kiraaɗe ina cahe. O naamndii galle Hammadi Geeto, ko oon woni joom wuro ngo. Jettogol makko e hiraande ɓadineede ngoni gootum. Eɓe talla uulo, calminaali en njokki. Hammadi Geeto ina bismoo, Ñalaande ina mbahnoo. Lonnge tati fof noon koye wooɓre ndiyam, nde tawnoo o ari ko goddol ina yoori. Heddiiɓe ɓe, gooto fof ina fonngira bannge, haa ɗo cooɗorɗam wontoyi cooɗam, ɓe njooɗii eɓe kabrondira. Hammadi Geeto wii mo, "Holi to giɗo Allah naamndete?" Ñalaande jali seeɗa, naamnditii mo, "Mate de ka payruɗen." Hammadi wii mo, "Aha, waɗi noon ko ina niɓɓiɗi." Ñalaande heɓɓiti wii, "Mbiyetee-mi ko Ñalaande. Ngummiimi ko wuro Leli, mbiɗa faati wuro amen Sawarella. Mi rewiino ɗo rawane walla ni tawa timmaani, tawi ceernam ina nuli mi gawdal njaareendi. Tawmi on noon, aan e ɓiye ɗo kolengel mon no waali wela ɗo. Teddinɗon mi no feewi, ko ɗoon kisa mbaalmi haa weeti." Hammadi Geeto ina jooɗinoo tan, giddi darii, jooɗti kadi. Fawi juuɗe e hoore, inna Allah waɗi joomum. Firti Muhammad woni nulaaɗo e winndere. O noddi galle o fof, ari taari mo. O wi, "Banndiraaɓe, baawɗo fof yo hul Allah, baɗoowo ko pirtoowo alaa, podoowo laato ko kaɗoowo woodaani." O deƴƴi kadi ko juuti. Leelaani hoddiiɓe noddoya, sabu ɗo ɓe ngoni ɗo, sikkeeji koko pecci. Yataw wonaa kaaɗi njeemotoo mo. O jokki. O wi, "Oɗo ñalaande mo njiiɗon." O deƴƴi kadi. Normal en jokkondiri. Ñalaande noon, kañum nde nani innde mum tan, nattu wonde neɗɗo. Sikkiti yataw alaa ko waɗi, heddi ina ɓosta tan no mo saare horndolde seŋa e teppere mum ni. Ko ɗoon Hammadi kadi ɓamti. O wi, "Oɗo ñalaande, o ari amen rawane ko saanga takkusaan les, naange ina debbina. Ɗo kolongel men waali wele ɗo, miin e ɓiyam ɗanniiɗo subaka hannde o, hono Taret. O tawi ko emin ɓadini gawal seeɗa ngam waɗde mbaƴƴungu ko min kirki. Haarata min noon saka so yanti heen. Min coyni omo ara tan, mbimi yo Taret yowoy ɗum ɗo kiwyilɗa, hamin ƴeewa so baalo walla ɓennoowo. Ko adii nde min ngasnata habrundirde, tawi ƴiiwoonde udditi, hamin naattoyi nder cuurel amen, minen tato fof. Min ciftori gawal, Taret yehi addoyde, tawi henndu weɗi ñorgo, gawal sariima haa waame artiri heen leydi. Ñande heen kisa ko njooɓaari makko min kirti. Gila ndeen gacce mum ina nanngi mi." Nde o yehi, balɗe joyi pawri heen, gawal dufnokal fuɗi. Mbimi Taret yo ƴeew ɗo lortoyi ɗum e lowel bannge. Nde coñal yonti, Allah lonngini mi waɗde cammeeje maggel e horde mi joña. Haa subaka hannde, horde yaltina, sokka, wesa, sotta, irfa, sekkita, haa fof wonti conndi, yerwa, suurtina, woni lacciri nde mbiɗen eɗen ñaama tan, hawo yetti o hirtude e men ndi. Bannda men, mbele won mbaawnooɗo ñaamde ndi gawri o tawaaka? Gooto fof fii junngo e hunuko. Ñalaande iggiti warñeende, haa comci mum leppi no joolinooɗo ina ƴeeŋna jooni jooni. Nafi tan ko ina niɓɓiɗi, hay gooto yiita yeeso makko. Kono tawi gite puttiniima no joom norɗi laana njorndi, kina petiima no ndimdaama ko waawna. Nde o foofi nde, alaa mo mbiyata ko bifirde mbayla yedda. O yetti Hammadi Geeto noon no feewi. Sabu won baɗannooɗo ɗum wiyata ko haaltata ina wontana ɗum gacce. Ko ɗum waɗi taani men gooto wi, "Ambude ko heddata ko bonnude gawri mum, ambude ko gasnata ko bonnude innde mum." Ko neɗɗo waɗata mante ko, so waɗaani ɗum tan, ñiŋrete ɗum. Heewde e famɗude ko neɗɗo dañi fof yo jippin heen barke, renda e banndu men, sabu sahaa wonaa ñande gootel. Ñalaande waali ñande heen waajaade. Hammadi sori mo balɗe, mbele o waɗa ɗoon hay so ko yontere. Nde wonata balɗe tati kisa, tawi wuro ngo fof teskiima ganndal makko. Galle geetooɓe wonti tan soppo jolo. Omo safra, omo ñaawa, omo huma dewle, omo fira koyɗi. Jamma gooto ɓe tinaani, ɓe maataani tan, eɓe njooɗi, eɓe njewta haa suka debbo adda, sagataaɓe ina nguundi ɗum. Omo fito, omo fetto, omo bittito no njowdi njenanaandi, no njowdi nehaandi njenanaandi pummirgal juulde taaski artaama. Rewɓe ina ndewi heen, ina ngoya, ina mbiya, "Woy heege yo cilo koylel haa ngam." Nde o suka fukka e leydi, ɓanndu ina delta no sawdu ɓellere. Ɗo memɗa e mum fof nanndata koye wiro ɓursaako. Ŋari ma mbiya mo yummum tagani hoore mum. Darinooɗo ɗoon fof ɓernde mum bon, woni e miijaade bono yani ɗo haanaani. Ceerno ñalaande naamndi so alaa mo waddi. Tawi hay gooto. Ndehe cilo koylel ɗo woni ɗo ko jombaajo. Ko jooni jooni difta. Ceerno ndaari mo no moƴƴi e leelowal fitirla he. Wi, "Nawee mo nder suudu, ɗaldon mo seeɗa." Nde ɓe keddii ɗiɗo, ñalaande wii mo, artir hakkille ma o. Ko wonɓe boowal ɓe mbaawɗaa fuuntude, wonaa miin. Kaangaaɗo wonaa no mbaɗaa ni wayata. Haalnam ko ngonduɗaa. Nde wojere ƴoñño faari ko ladde. Silo Koylel wii, Ceerno haali goonga, mi haanɗikini tan. Ñalaande wii mo, holi sababu o? Silo wii mo, sababu o ko mo yiɗaa yettondirde e joom gallam o. Nden o annda mi wonaa mboomri. Jooni noon mi anndaa no mbaɗen. Ñalaande heɓɓitii wii ko foti heen noon fof, kadi so anndii ɗum, ina waɗi tana. Silo wii ina waɗi kay. Sabu gila ko min sukaaɓe, ko minen nehudi. Alaa ko yimɓe ɓe pawaani min e bonande. Nde tawnoo teenoyde, woosoyde, huurnoyaade gese goɗɗe goɗɗe fof ko minen mbaddannoo. Nde min kaaldi resondirde nde, emin ngonda haa yimɓe fof leloo. Kono Allah ina anndi, emin nganndi alaa ko min meeɗi waɗdude ko boni. Ñalaande wii, ii, waɗde holɗo njaaɗaa waɗde haa ɗum heɓti ma? Silo Koylel heɓɓitii wii, ko mawni ko meeɗnoo lomtaade mo kiwal. Min ngari haa e yolnde tan, ɓuri mi doole, heɓti mi. Ndaa yii, so mi haalanii mo ɗum, mi taƴan enɗam. Tawi so mi deƴƴirii noon, o resii kam, o wiyata ko nde mi meeɗi jampaade mo. Ko nanaa heen fof noon, mi anndaa to paami. Yimɓe ɓeen ndonki ko ko ñaami, wonaa ko kaali. Ñalaande jali, wii mo ɗum fuuyi, naamndi maa mi tan ko geɗel gootel. So mi rokkii ma huunde a ñaami, mbayaa no nattaaɗo seydineeji. Suko debbo o jaɓi ɗoftaade haala Ceerno. So wiyaama so hakkillaaji njeeyaama lammbat, tawata ko addanaaka e joomen hakkillaaji en annduɓe nafoore hakkille. Ceerno noddi jinnaaɓe makko e ɓe joom galle o fof. O wii ɓe, mbiɗa waawi safrude mo so on njaɓii ko safaara ka naamndi ko. Hay mbuuɗu noon mi fawaani on. E kuuɓal, ɓe kawri ko cellal makko naamndi fof, so tawii ko ko aamnotoo, ma ɓe njoɓ. O wii ɓe, hawri e desoowo Silo o ne ari. O wii ɓe ko seyɗaane bonɗo wondi. Ɗum heɓi mo ko e taarodde nde o naatnoo saanga futuro tawi o alaa paɗe. So seyɗaane o yaltaani noon, alaa ko gasata. Kono jaltugol makko ina naamndi ko tiiɗi. Ko ɗoon jombaajo gorko o ne finni, woni e baktude. Ceerno, mi wondi kala ko cellal makko naamndi ma mi waɗ, hay sinno ko ko yooɓoto fittaandam. Ceerno Ñalaande wii mo, ɗum noon moƴƴi. Njiɗmi famminde on tan ko alaa ɗo seyɗaane o waawi yaltirde so wonaa e rannga he. So ɗum laatiima noon, ma o sellu, kono mboombaagu makko iwat. Ƴeewon so ina henanii on, mi naatan golle. Sabu so hunuko o yaltirno, o mumɗat. So gite o wumat, so kene o ñondiɗat. Silo Koylel ɗo tuɗɗi ɗo, ko kaawis ni jaggi ɗum haa ɗeɓi yejjitde ko woni e dow mum ko. Sikki alaa kay, fenaande jokkoore enɗam ɓuri goonga ceerno o dagaade. Nde Ceerno Ñalaande joofni, so wonaa min njaɓi, fawtaaki heen. Ko ɗoon o wii yo addane heeñere mbeewa ndimara defaande. Leelaani ɗum waɗa. Ceerno janngi caaba laabaaji mum tuuri heen, mbele ene wiyee boy laawi nayi. Silo ñaami haa bumsuɗi ŋoŋi, yarti haa wayno manndilɗo, fetti lahel, filti yanoy boowal, heddi ene fetto ene wulla. Ɓe ñoƴƴi ɗum haa yetti. Ñalaande wii jooni de ɗalee mo o ɗaano, wooda e mon gonduɗo e makko haa weeta, te ɗalal mum haw findina hoore makko. Nde lelɗe lambata, tawi mi nani en e wiya en nawi kaangugol Silo Koylel haa to haaɗa haaɗi. Pulaar noon haali, so wiyaama subaka janngo fenooɓe ina mbare, wiyooɓe ɓe nanii ɓe yo ndoga, sabu ko kañumen njiilete. On jamma waalaama e sunu wonande koreeji debbo e ɗi joom galle mum. So ko e Silo, ma taw alaa jamma ɓuroowo mo welde e aduna, sabu gacce ngonaaɗi dimo. Ndeen weeti, jombaajo wayno wonaa kañum haangano. Yannge fuɗɗiriima. Sikkittonooɓe ceernaangu ñalaande fof, hankadi ngoongɗini. O waɗi e saare Geeto he kisa balɗe 20. Ñande o dawata, gite keewɗe ngal ngal ne ngondi, sabu tawi ko fuɗɗiima wowondireede. Ɓe ɓe gude noon, ɓe ɓe wutteeji, o rokka kaake tan hawo teddi. O rimdana kadi e bamɗe o reggini. O naati e ladde. Pulaar wi, so jaaɓi ɓuuɓi, ɓenndi ɓadiima leydi, fooftina cammoowo. Kiɗo goɗɗuɗo ko gaño ɓadiiɗo nawata arsuku mum. Ñalaande lumbi caalli, tacci maaje, ŋabbi e tule, yolɓiti e jolloɓe. No ñuuñu, omo sori yaha e kooce, o lemi rewo e worgo, o yiyaani hay gooto. O lemi funnaange hirnaange, hay huunde o sooynaaki. O toƴƴi daande, omo yima leele. Omo yima ceene e ciibe. Omo limta kare e ñaaruuji. O tinaani, o maataani haa mbabba hani caggal makko. Neɗɗo uuri mo. Nde o yecciti, o tawi ko gorko goɗɗo ina reggini e bamɗi mum dimbuɗi gawri. Caggal calminaali, on wii mo, "Holto ngummiɗaa jooni? Kori a majjaani?" Ñalaande heɓɓiri wii, "Alaa, min majjaani kay de. Ngummiimi e subaka he ko saare Geeto, mbiɗa faati wuro amen." Mo wondunoo wii, "Ko mi nannooɗo ɗo ene waɗi taƴooɓe. Jooni kam tawde en ngoni ɗiɗo moƴƴi. Min ne ngonmi ko e hoɗde, kono mbaalanmi ko wuro ina ɗo yeeso ɗo." Ñalaande wii, "Mate ko Jooroodu?" Mo wondu wii, "Eey, Jooroodu. Kono moƴƴi ko ndewuyen weendu koyliije, sabu laawol les ngol ina haamni." Ñalaande wii, "Hol ko haamni heen?" Mo wondi o wii, "Ina heewi kooce. Ete alaa laabi dariiɗi, ko ɗaton tan." Ñalaande wii, "Ɗum wonaa haala. Mbiyata ko aɗa yiɗi jaadiiɗo. Miin noon laawol weendu koyliiji ngol ina woɗɗiri mi. Haa teŋti noon emi wonaa kattanɗo no feewi. Bamɗam ɗi kadi ina teddi, mbaawaa waɗɗinde mi." Mo wondi o wii, "Ɗum alaa caɗeele. Aɗa waawi waɗɗaade mbabbam baya. So a yiɗi ni, ɓamba kamba e dimngal mabbo fof." Ñalaande jaɓi, ɓe njehi eɓe njewtoya. Haa ɓe ngowondiri heen kisa. Gooto fof woni haaltande goɗɗo o caɗeele e ɓure kawri e nguurndam mum. Nde ñalaande joofni ko jangtotonoo, goɗɗo o ƴefti konngol. O wii, "Miin, mi ɗannino. Mbaɗmi e ladde ko ina ɓura duuɓi 10, hay huunde mi dañaani. Sabu ko liggiimi fof haaɗata ko e ñaamdu e kasde hoɗorde. Koɗmi leydi amen, mboɗo tamnoo ɗe looraani. Subaka gooto e subakaaji, joom suudu am wii yo mi hokku ɗum ndaw ñaldi. Pellitmi ñalmoyaade hay sinno alaa ɗo pawmi, sabu hawri ko e puɗɗo fuɗe ndunngu seeɗa dañanooɗo e waalo gasi, te jeeri ko jooni jabba. Ngarmi e sehil am gooto, kaalanmi ɗum, mbiimi, ɗo ɗo ngonmi, mi alaa so wonaa buuɗi 10. Ko heddi ko, joom suudu am nana yaha jeere, ko ɗum nawi. Nanngumi buuɗi 10, nawanmi jeeram mo seeretaake, nawanmi jeewam mo seeretaake, nawlirtaake o. Cuurɗomi suuri bannda men. Ñande mum, liingu pamɗungu ko jarata e jeere he ko buuɗi 20 heɓata ɗum. Omo rewi yiilaade, o woppaani, haw ari, o yani e duddu korkor jaroowo buuɗi 10. O soodi. Nde o arti galle, o jooɗi, omo taƴa, ndeke o yii e reedu he kaaƴel jalbowel ina foti e abbere makko walla ni ɓura. Nde tawnoo mboɗo nanannoo hayre jama, ƴeewmi, tawmi no ɗum sifortonoo fof ina e kaaƴel he. Ndeke ko jama e hoore mum. Ɗoon e ɗoon, pettumi, paami laamorgo falnde. Njeeymi ɗum 300 000. Heewɓe mbii ko mi puuntaaɗo. Kono nde tawnoo ko ɗokko yawata ko, ko ɗum gumɗo haawtorto, miin e ɗum heewiri mi. Ngittumi heen huunde noon, ngarmi somaade e jiggaade. Nde o gasnunoo jangtanaade ñalaande, tan ñalaande fii junngo e hunuko, wii, "Ko woni ko ɗum hawni nde hawaani Allah? Ndeke de ko ceernam wiinoo mi, seeɗa alaa ko barke woodi ko, ko goonga. Ƴeew tan no buuɗi 10 njibiniri 300 000. Wallaahi mo yawi abbere, ndeke tawata ko nde naataani yitere mum." Mo wondunoo wii, "Ɗum kay haawnaki ni, a yiyaani ɓokki no foti mawnude ni fof ko aaludere jibini ɗum." Ɗo ɓe njeewtata ɗo tan, haa ɓe ngari e caangol juutngol, banngol ndiyam haa memlini. Gorko o wii yo ñalaande jol ƴeewa so engol juuwo. Ɗo darii e poko poolam ɗo tan, o siftori ko ceerno makko yooɓnunoo mo ko, woto naat e ka anndaa. O darti. Cefi ndiyam noon, sikki alaa, tawata ko ina keewi. Kono gootol ngol kam, ko woto tello tan. Ñalaande heɓɓitii wii, "Mi waawaa ndiyam koy, ko mi jeerinki." Mo wondunoo wii, "Ko woni ko aan huli reedu haa nanndi e mbeewa ba waadere toɓo memi? Aɗa anndi de kam a yoolataa ko ɗo mboɗo ndaara." O yenni ñalaande tan haa foti segde. Ndeke o anndaa o haaldata ko e ndiyamiri njiindi ko ɓuri mbisoram mum, tawde ɓamdi heen gila e jannde. Ina famɗi ko o yiyaani walla o nanaani e ɗam nguurndam ko fotata ittude mo e sago makko. O diwi daɓɓe, o sori toowɗe. O ɓusi kecce, o tokkiti joorɗe. Mo wii ene horsa geej noon, horo tawa mawngo dillaani. Seknude mo wayi kono ɗaminaade mumi, saanga nde jabbi jeeri e ceeɗu pulum ni. Waaji o naatiri noon tan e ndiyam he, ina seki haa ɗeɓi feɗɗitaade no faaɓru ndu ñiiwa yaɓɓi e korɓaale. Areede mo e dadorde fof tan, haa woodi ko wii mo keɓes, faari mo nder ndiyam. Ñalaande woni tan e siññude, ina gergerta kulol. Ko noon o haylitiri kisa bamɗi makko e ɗi waaji o fof, o reggini ngam taaroyaade. Omo yaha, omo miijoo musibbaaji bonɗi tan, haa o ari e tufnde nde yimɓe ɗaccirte mum ina njaha ina ngarta, o lummbiri ɗoon. Ko e oon sahaa noon o fuɗɗi dañde kadi caɗeele goɗɗe. Sabu kanko e joom bamɗi fof ɓe njejjitiri innitaade e naamnditaade to ɓe njeyaa. O naniino tan noon, oon ina wiya fayi ko Jooroodu. Etee kanko ne, ko ɗoon o jogori waalde. Nde o yetti, mo naamni fof wiyata ko anndaa oon. O laamni haa e hoɓɓe ummiiɓe gure goɗɗe, alaa ko gasi. Ɗum jaaki mo no feewi. O felliti sakkanaade oon e jawdi ndi, ko heddii ko, o watta e ko joginoo ko, sabu ko Allah juuɗi ɓaari. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.